Bismillah mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas. Ko mo ngotadu Ibrahima kan katanti leñol. On jarama. Bandiraɓe sehilaɓe caggal nde Caali Jakka salmini on juuri on ha hande en ceerata e fuɗɗorade no puɗɗortonɗen ni en calmini ɗo Ismaila Samba Nabel Mbodj ko kanko woni mo jodiɗen hande e joom suudu mum Huley Thiam ɓeɗo mbiɗen koye goomu Caali Jakka jeeya koye nder Wavre goni. Samba Siley Ndiaye e joom suudu mum Hulimata Ba ɓen koye Wavre jooɗi min calmini on min juurima on. So tawi en jeehi ha Elbef ma en taw toon Abbas Malal Abbas ko on woni joom Ndendori TV kala ko mbawɗon yebde tawi ko en direct e Freebox ɗo Caali Jakka ɗo ko kanko wattanten ɗum e international tawa bandiraɓe windere nde kala ene mbawi darde. Colonel Sall e Abdoulaye Ndiaye min calmini on ɓe ko Elbef jooɗini en. So tawi en jeehi Paris ma en taw toon mawɗo men gandanɗa hoorema kadi ko balluɗo en e less Caali Jakka on woni katante leñol Ibrahima Kane mo Agnam Yeroyaɓe min calminima min juurimama min mbima bisimilla ma e less Caali meɗen Jakka. Ha hande ko Paris gonɗen Pullo Camara e goomu muɗum min mbi on bisimilla moɗon e Caali Jakka. So tawi en jeehi ha Créy ma en taw toon bani men debbo woni Cillelli ko kañum woni kalfinaɗo waggino Caali Jakka min calminima min juurimama min mbima bisimilla ma e less Caali meɗen Jakka. E so tawi noon en jeehi ha to Saint-Louis on woni mawɗo Caali Jakka hande ɗo gonɗen ɗo ko kanko huufi Caali Jakka on de woni Ismaila Sarr mo ɓokki sarankoɓe min calminima min juurimama min mbima bisimilla ma. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe hande mbiɗen ko en mbi julmo wuuri yo en dondir jaafodiren Caali Jakka kam e goomu mum fof ene wiya bandiraɓe yeeɓoɓe wonɓe e windere nde amin mbiya on julmo wuuri e hade men fuɗɗade yewtere meɗen e uddidde ɓoggol téléphone meɗen kokken konngol Ismaila Samba Nabel Mbodj kanko ne woda ko yewtani bandiraɓe wodano ko salmini bandiraɓe bisimilla. Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiyankoɓe Caali Jakka moni fof min calmini ɗum inde mum e yettode muɗum e kadi hamin mbaɗ ɗum julmo wuuri kala to woni ene woniri mataw kono ceerno Pullo Kante wirni tan hande sababu ko wadde julmo wuuri e ñagodirde yaafuyaji par ce que neɗɗo kam andi tan kene haala ko haalata ko ene wawi wooda ɓe memi ɗum noon onon bandiraɓe heeɗiyankoɓe e onon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe amin ñaago on yaafuya min jarlima on min jaafima on hamin ñaagi on yon jarlu min yon jaafu min e min calmini no ceerno Abou wini mawɗo o Ismaila Sarr e bandiraɗo debbo o Cillelli e katante leñol e kala heeɗiyanke to woni min calmini ɗum min calmini goomu o fof ko hen wona eɗen mbiya tan jokken golle ɗum noon mi rutta konngol e animateur meɗen ceerno men ceerno Aboubacry Kanté. bandiraɓe sehilaɓe ha hande en mbi so tawi won jiɗɗo yebde yewtere nde tawi ko en direct e waɗata ko ni mi anda so tawi on jii
ko stream Ndendori TV. So tawi a yehi Google a waɗiri ni henna ma hawre fallantere nde ma yi hen photo katante leñol. So tawi a yi hen photo katante leñol tokoso e on saha tawi koye en direct tan ma hawre yewtere nde tawi ko en direct. Ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ɗum ɗo ko so tawi komo ala free box omo wawi yebde ɗum ɗon tawa koye internet to wawi wonde e nder windere nde kala. Ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe min mbi on julmo wuuri. So tawi en puɗɗima golle ma en taw alhamdulillahi Caali Jakka waɗi hande hitande e lebbi 6 walla fawa. Alhamdulillahi oɗo saha rawane en baddino julmo wuuri. En jetti geno gurnuɗo en sellini en ha tawtini en kadi e oɗo saha. Ɗum ɗon ko yettore Allah no fewi. Ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe amin mbiya ɗo julmo wuuri yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ko yimɓe Caali Jakka, ko jeeyaɓe e Caali Jakka, ko ɓamduɓe e Caali Jakka gila nde fuɗɗi ha ari ha ɗo. Caali Jakka ko minen goni ɗo e dingaral ngal walla goomu mo limtanmi o mo nanotono o, kono paamon Caali Jakka ko enen fof. Ko minen waɗoɓe animation ɓe e goomu yewtitoɓe ɓe e onon kadi ndaaroɓe noddoɓe ɓe. Ndaaroɓe ɓe noddataɓe e ndaaroɓe noddoɓe ɓe ko enen fof ndendi Caali Jakka. Ndeko noon hande ko enen fof ndowodirta kadi ñaagoɗen Allah nde Caali Jakka yarata yeeso. Penda Sambali e Maymuna Tamboura e Fatimata Waddu min mbi on julmo wuuri. Ɓeɗo koto Loivre ngoni ko yimɓe yeeɓiyankoɓe hasinno on kewani nande noddali mabɓe. Amin gandi ko yimɓe daraniɓe Caali Jakka nde wonno hewɓe hen ene nodda so tawi en gayni yewtere. Ɗum noon Ismaila Samba Nabel Mbodj so tawi aɗa jogui kadi ɓe mbaɗɗa julmo wuuri hade men fawde e soññago noppi bisimilla. Eyyi kono mbiruɗa ni tan hande mataw ko wadde julmo wuuri e heeɗiyankoɓe e noddiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe woni yeeɓoɓe taw ɓe noddata. Donc aduna o foof hande ene wayno ne yeeɓa ɗum ne heeɗo, par ce que kala mo dañani yebde ɗum e free box ene wawi yebde ɗum e internet. Rewata kono mbiɗa ni extreme Ndendori TV. So naati ɗon tan hawnaki mawo yi ayawo katante leñol e on saha kala ko Caali Jakka filmuno nana nder waɗa aɗa wawi yebtade ɗum. Donc kadi bandiraɓe daroɓe internet ɓe hay kamɓe haɓe mbawi noddude or antenne ɓe kokka miijoji mabɓe ɓe ballita hen yimɓe kadi toujours enen ƴeweten tan kono jaaruɗen yeeso. Kala gadduɗo hen miijo muɗum miijo moƴƴo tan eɗen cohli. Kadi eɗen mbiyaɓe toujours yoɓe jarloɓe jaafo enen kam en jarlima en jaafima. Eɗen mbaɗa ɗo julmo wuuri Oumar Mbengue gonɗo to Paris. Eɗen mbaɗa julmo wuuri Samba Balaba gonɗo to ONX. Ɗum noon ceerno Pullo Kanté aɗa wawi waɗande yimɓe soññago noppi seeɗa hade ɓoyde hade ligne o udditede.
bandiraɓe selaɓe min mbaɗi ɗo julmo wuuri Hawwa Birom Diallo on woni koto Luwavre e neni meɗen Penda Suwadou Sow e Kadja Konte min mbi on julmo wuuri kono min jejjitani Yaguba Ndiaye ɓe goni koto Luwavre ngo soññago noppine nawta yimɓe Fuuta meɗen Fuuta mo gandunɗen Fuuta mo gowɗen Fuuta men jejjitta hay bada eɗen mbaɗa ɗo julmo wuuri wono bani men debbo Rahiba gonɗo to Roubé e Harouna Kane gonɗo to Paris. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe haade men jokkude e doggol ngol jogorɗen wadde julmo wuuri ononne ko honi jeeyaɗon en gudditi ɓoggol meɗen 09 54 80 84 58 e eɗen cohli noon gandanɗa hoorema mawɗo meɗen kufɗo Caali Jakka minen waɗi min ɗo tan ko wadde animation ko kanko foti jogade ni hande konngol so tawino ko ɗo o wonno o jarno bandiraɓe yeɓoɓe ɓe kala o hokka ɓe kankone konngol makko e julmo wuuri ɗum noon so tawi omo heeɗi en ɗo henna eɗen mbiyamo bisimilla o yettina rendo ngo konngol tawi koye nelal Caali Jakka on woni mawɗo men Ismaila Sarr mo ɓokki sarankoɓe jam hiire moon assalamu aleykum ceerno Aboubacry wa aleyka salam wa rahmatullah assalamu aleykum Ismaila Mbodj maaleykum salam ceerno Ismaila Sarr mbaɗon kiire jaam machallah alhamdulillah mbaɗɗono miijoji alhamdulillah Seydou Sarr mbaɗɗono bone kiraɗe ene wonda wona bisguji ɗi fof ne celli alhamdulillah machallah Seydou Sarr eyyi ɗum noon juulemo wuuri yen julmo kewɗo oɗon jarlo oɗon jaafo min jarlima min jaafima Seydou Sarr yo Allah rokken kadi wattudnimo wuuri amin ya Allah amini rewa Allah hewde famɗude yo Allah waɗɗum ko jaɓa amin ya Allah amin amini ko daña eko fakka eko mofta fof yo Allah waɗ hen barke amin amin Seydou Sarr Allah taarima dende few yo Allah accanen dental men amin ya Allah amin amini e ma ɗaccon haqqe komi jaltunore seeɗa aha yo so Allah wurni jiyaaɓe muɗum ha tawsiri ɗumen mo wuuri ko adi fof yo jettode godanmo kanko jomiraɗo newnoto ɗum o wallahi ina wodani enenne kadi yettodirde e yarlodirde e yaafodirde eko suuɗi eko feeñi nde won noon nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam wi ko bandiraɓe mbaddu fof yo keddu hen kono duttodira eyyi ɗum noon ko wuurduɓe kadi kañumen lurdata wallahi e dow inde Caali Jakka en jarlima en jaafima alhamdulillah machallah kala bandiraɗo mo ganduɗoɗa wonko mettuno ɗum eko haalete ko wonko weñino ɗum e golle he eɗen ñaago ɗum yaafuya machallah ko ɗum woni aduna ko luural woni aduna sinno ko nandiral ɓolal tan en tampata wallahi ewa ɗum noon eɗen jarno bandiraɓe eɗen mbaɗaɓe julmo wuuri
kedima Caali Jakkaa ina waɗa julmo wuuri kala dendangal fulɓe ɗo mbawi wonde ɗo mbawi wonirde inchallah Seydou Sarr Allah ina ñaaganoɓe balɗe juuɗe e battane moƴƴe amin e dow inde Caali Jakkaa eɗen ñaaganoɓe yaajede amin ko heddi en kone kadi eɗen mbaɗa dow julmo wuuri ko wayno bandiraɓe sehlwinaɓe ko wayno mawɗo men Demba Joolen ko wayno musidɓe men Hammad Sow en e galleji mumen Alhaji Amadou Ba en e galleji mumen Adama Dem en e galleji mumen Moussa Thiam en e galleji mumen Ceerno Banor en e galleji mumen Kalidou Niang en Samba Niang en e galleji mumen eywa so tawi en jeehi ha Milousa eɗen duwano eɗen ñaagono ɗumen Allah sukaɓe wonɓe toon ko wayno Yousoufou Bal en ko wayno mawɓe men Abdourahmani Mbodj en ko wayno mawɓe men Hamady Thiam en ko wayno musidɓe men Souleymani Bal en ko wayno mawɓe men Yunus Diallo en e dendaangal kala hoddiɓe Milousa Ilzac sen jeehi ko wayno Senje eɗen ñaagono toon Allah cellal wonno musidɗo men Abou Konté e Abou Diallo nde Allah hokkata ɓe cellal haɓe keɓta ɓalli maɓɓe amin ya Allah eɗen duwonoɓe kamɓe e ɓesguji maɓɓe ko wayno Demba Thiam en ko wayno Bogara Ngari en ko wayno Adama Hamadi en ko wayno Ngari Keita en ko wayno Soyibou Ba en ko wayno Moussa Sy en ko wayno Alassane Hamme en ko wayno Adama Baro en ko wayno Dabil en eyyi sen jeehi ha to banggue remiremo eɗen duwono wonɓe toon ɓe duwonɗen hoɗɓe Ramo Sa ko wuuro duwanoɗen wonɓe Gérard Mer ko wuuro duwanoɗen wonɓe Tooli ko wuuro duwanoɗen wonɓe Bisan ko wuuro duwanoɗen wonɓe Épinal ko wuuro duwanoɗen wonɓe Tiwo ko wuuro ɓeɗo fof ko bandiraɓe ɓe ganduɗa ina jowiti e Caali Jakkaa machallah ina jogani ɗum softede so wonano ɗum ina wawi ciftorede taw wona e oɗo fannu eyyi ɗum noon pula wi so neɗɗo siftorima siftoro ɗum wallahi eɗen ñagonoɓe Allah jaam min ya Allah eɗen ñagonoɓe kadi nde mbattata hakkillaji mabɓe e Caali Jakkaa neɗɗo ko woodi ko ɗum tan jogui yoɓe ñagano en Allah yo Allah yo ɓeydan en ko joguiɗen ko amin eyyi ɗum noon caggal ɗum eyyi so hande ɓenni kadi eyyi so jewteɗe ne jeggudiri kadi ƴeewen hono ko beltotoɗen ko kañum ne hono ɗum arde ko wayno wango en ko wayno gueɗe goɗɗe en ɗum noon so yimama ha yimɓe mbatti ɗum weltorade ha ina nawta ɗumen cuuɗi mumen yo jogana ɗum kadi gandal wallahi o konde en kadi ɓurata welema o ɓurata yaajde gandano ardi gandano fuɗɗori yo gandano fuɗɗori gandano arde wallahi ganda ko ƴelliti ɗum eyyi ɗum noon mi rutto on konngol ha ɗo e yeeso inchallah an kam ko hen tan gonɗa hande ko enen dendi enen fof dendi yewtere nde eyyi jamma o ko jamma men ko jamma julmo wuuri eyyi heddiɓe ɓe noon julde ndene kadi wasa lor yalti hen kono ɗum kadi wona yeeso eyyi nan kam mbaɗande ko liliɓe ɓe jiɗɗa toñde ɗo henno e sosoɓeɓe walla camɓeɓe Seydi Bojo Seydi Konte a jarama Seydi Sar Allah jarama a jarama alhamdulillah machallah ceerno Ismaïla ceerno men mawɗo ceerno Ismaïla Sarr e ko kam o waɗi ko wowi wadde e nde wonno kadi neɗɗo yo hokke ko jeeyi machallah bisimilla assalamu aleykum
alaikum. Waaleykum salam rahmatullah. Oɗon celli. Ko mawɗum machallah. Yam tan ni Kanté. Ko cillelli. Kañum. Kalfinaɗo waggino. E mbaɗɗon. Bisimilla ma e Caali Jakka. Juulemo wuuri Ismaïla Samanaɓe. Cillelli. Moƴƴi. No mbaɗɗa li? Aɗa selli. Ɗum mawɗum alhamdulillah. Yam tan. Machallah. Alhamdulillah. Wiye bandiraɓe fof yo juulmo wuuri. Ɓe keɗima kamɓe fof. On jarama. Allah jarama rabbiɗi. To balla made hande mi addi ɗum. Ayde. Hande mi foɗimo tan o yetti ala sago ɓaari hanko ñande fof ni wiye Sammana Ismaïla Sammana Belmboɗi. Ay médiation o heddi ko min. heddi ko an annene foɗata jettoɗa ɗo so Allah jaaɓi mawɗo men noon ceerno Ismaïla Sara ko minen kaɓɓata bagasuji amen min jaaha ha toon so Allah jaaɓi inchallah merci jarama tabarkallah amin ya Allah amin bandiraɓe sehilaɓe fuɗɗi noddude ɗo henna ko yimɓe Caali Jakka goomu Caali Jakka ene duwono bandiraɓe ɓe foof moƴƴere aduna ha e lakara ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe kala jiɗɗo duwade hankadi ne mbiɗen ɓoggol men udditama ko 09 54 80 84 58 mbiɗen ɗo eɗen mbaɗa julmo wuuri Hammadi Guet ko pari woni ko noddowo Caali Jakka no fewi kadi ko battuɗo hakkille muɗum e Caali Jakka Amadou Tidiane Touré onne ko pari woni o jokkodirino e meɗen ñalɗi ɓennuɗi ɗi kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema eɗen paami ko jiɗɗo jokkodirde e Caali Jakka bisimilla allo kire jam allo allo ustu télé maɗe toon jaafoɗa ko min o bisimilla holi an holto pullo noddi allo Aboubakar Kanté naame hey ko min o waɗɗo ayyo Seydou Diallo ayo ma Aboubakar de wuurima yen juumo kewɗo Diallo jeeri jarloɗo ndiyako min jarlima min jaafima Diallo yara waɗi Caali Jakka julmo wuuri Caali Jakka fof ene wima julmo wuuri Allah boni dental ngal amin ya Allah amin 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 weltare dañama Kanté alhamdulillahi so fulɓe beltima tan min beltima Allah junnu dental ngal amin ya Allah amin amin Seydou Diallo ya kamɓe boy waɗi ɓe julmo wuuri Kanté inchallah kamɓe fof ɓe keɗima ɗo Diallo jarama salluni wondema Allah jar ɓaɗande tan noon ɗo wango ɗuminoɗa wonko micciɗa no fewi jallilam mi miɗima wango arti mi miɗima ɗo Samba Siyan Jeego Konte en Binta Diallo en ndeysat mami fawane ɗo bariyel so Allah jaaɓi so ɓooyi sa renta tan no nodditat inchallah so Allah jaaɓi a jarama mi weltanimama no fewi merci wallahi minde welti an jarama Seydou Diallo salmini kamɓe fof salmini mbojde am salmini cukalɓe ɗo mi juurima bisimillah salmitima mi juurima ya Ismaïla waɗimo julmo wuuri min hoorami waɗima julmo wuuri mi waɗiɓe wondiɓe ma julmo wuuri waɗi yesomo julmo wuuri ko moƴƴo machallah a jarama ko moƴƴo mbiya mi yiɗitani ɗumunaji dellirdi waɗimo julmo wuuri machallah Seydou Diallo Seydou Kanté Seydou Mbodj min beltanimama a jarama Seydou Diallo Allah hugo Jakka o ko jur amin ya Allah amin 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 jarama Kanté en jarama merci beaucoup en jarama merci nodduno en ɗo ko Hawwa Birom Diallo o woni koye nokku biyeteɗo Louvre so tawi ko gonga min mbaddi ɗo gueɗe kewɗe saga nde min jangguinta ɗo henna Pulaar ko kanko wonno kalfinnaɗo pinal tawi ko kanko joguiti ɗum ɗon ɗum noon Hawwa Birom min mbima julmo wuuri Allah jarama a jarama jam hiire moon kira jam hiire toon mbaɗon tampere tabarikallah machallah pullam baji wala to pullo noddi mi noddi ko pari Seydi kan hande kama ñamlota ko indema yoga yagari
ɗo hasinna ñamlimo inde nde kam yettonde mi waɗa ɗum e jeere ko mawɗum ni no parinami mbaɗi wallahi mi cilli ko mawɗum machallah seydi Kane ceerno Ismaïla min calmini min juurima mi salmitima mi juurima kan jeeri merci yo juulmo wuuri amin ya Allah amin amini jarloɗo jaafo min jarlim min jaafima yalla rokkente ɗo saha mo wuuri amin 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 seydi Kane tawa caagi jakkande ɓeydi ha ɓuri ɗo henno amin ya Allah amin amin amini ɗin kiɗira Allah leydi waɗo monni ha heewa amin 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 amini kala heɗonoɓe caagi jakka hari min mbiɗo min juulmo wuuri en jalloɗo jaafo wallahi kamɓe fof ɓe keɗima pullam wasara téléphone aji ɗi noddanɗo ɗi wasara min kaala en ko wela en jumno ɗum ɗo fof jumumen goppa hagge wallahi wallahi machallah ɓe goppi hagge inchallah enen fof sabu men ko wooro ko yo caagi jakka yawi yeeso tan wallahi kadi emin mbiyon toujours jokke golle minen mon gonni so Allah jaaɓi alhamdulillahi seydi Kane hay so o riyoji he bare tout ala minen hay so en liggere fof so min tingi tan ɗum yeppade probléme mbaji ɗum suudaji sans tranquille alhamdulillahi machallah to wawi wonde e nder fam fof noon emin pari notifiade so Allah jaaɓi alhamdulillahi machallah min beltanima on kadi dental galle o fof ne selli ne sabi noon kam fof ɓe kewi maraw mono fof ne yiiɗi haalde en ha wona e ɗo ha ɓoye maɓɓe naatoyi kamɓe fof min calmi min juurimaɓe kala hen noon mumin mo nanani inde mum e goomu mon gonɗo ɗon o yo faam kam wona yejjitede nde wonno amin gandi no jiɗirɗon caali jakkani ene diwti keerol machallah kala nde nodduɗon nde on noddani fof minen amin kumpiti yidde mon e caali jakka nde wonno eɗen kalda caggal to so tawi wona e nder aya o wallahi kala nanɗo toon inde mum emo nanani inde mum min calmini ɗum min juuri min mbi ɗum juulmo wuuri kadi ɗalana min ɗon hagge wallahi kamɓe fof ɓe nani ɓe beltima kadi wi hagge ala hen inde so haala ko ɗum kamɓe ɓe gandi yidde nde wona haalde inde nde tan machallah ko inde nde fof kadi mbawata haaldede hen ɓe kaalata ngari ɓe kaali e gongol wallahi donc kamɓe ɗum ɓe peltorama ko wayi Tidiane Fall en Hamsadou Kébé en Amadou Niang en kamɓe fof ɓe celli ɓe calmima mbima juulmo wuuri ɓe ɓeccari jakka fof yo juulmo wuuri machallah min beltanimama no fewi noon mi acca goɗɗo naata kadi on jarama hay kamɓe jiɗɗo e mabɓe nadde fof o saaha ene wawi nadde so Allah jaaɓi inchallah on jarama mi weltanima on no fewi salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah bandiraɓe sehlaɓe ɓeɗo ko goomu meɗen mo kewɗen haalde eɗen mbiya goomu o woni ko paari tawi ardi ɗum ko Pullo Camara eɗen mbiya noon Pullo Camara hande woni koye foftere mum to weedu Boseyaɓe mi sikku tan julde makko e juldam hande ene cirti seeɗa kamɓe wonɓe ɗon ɓe onon wonɓe ɗon ɓe guila e Amadou Niang en Tidiane Fall en Hamza Kébé en Moustapha Cissé en Oumar Mbengue en no mbimi ni onon fof min calmini on min juurima on so tawi kadi gilɗo ha ɓooya jiɗɗo e moon wadde julmo wuuri bandiraɓe fof kadi eɗen mbiya mum bisimilla muɗum jaam hiire moon allo jaam hiiri mata o ɓoccitima ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ha hande de mbiɗen tan gonɗen koye julmo wuuri eɗen mbiya ɗo ko wayno Tidiane Fall en Hamza Kébé en Samba Balaba e Ousmane Balaba e galle mum kono min jejjitani ɓinguel amen biyeteguel Mariam Ba amin mbiya on julmo wuuri bisimilla allo Jamiri Sikande kire jam Jamiro oto Pullo noddi ko Paris bisimilla inde Pullo jaafoɗa mbiyetemi ko Demba Guiro si ko soode Bajala no mbaɗɗon tampere Bajala jamɗo wallahi ko jambal alhamdulillah ina wondi Mamadi ko moɗum machallah
Ona be celli. Ko mawɗum tabarikallah. Bashwara. Wallahi ko mawɗum ni. Non min calmini min juurima. Machallah minane ko noon. Min kittima lowdi yewtere ndemaɗo ko hannde ko julmo wuuri. Eyyi hannde ko julmo wuuri. Yallah hokkoyen haɓa ɗo saama wuuri. Amin ya Allah amin amin. Eɗen ɓeydi o ustaki. Amin amin amin. Ko rewa Allah yo jaɓe. Amin ya Allah amin. Tata yafe. Amin amin amin. Allah newnen ko darten ko. Amin amin. Ya barkila e seydin. Amin ya Allah amin. Joni noon Allah woni koye nowru ko enen keddittinde enen kanda men hoɓe caggal de. Dame de nana guddito yettode taw yettode. Kadi ɓay jogi huccima jembi darma. Yettode. Giro. Giro. Seydi Giro. Eyyi Giro. Ceerno Allah udditini en damete. Udditi ɗo ka yettiten ko mbaɗen juuɗe ɓe pellital. Ene pellital noon. Ayo bisimilla. Pellital e goonga. E ko mbatton ɗo ko. Heññiɗo ɗumen men haajuji muɗum jooɗo hucca yimɓe na haalde munen. Haa ko ndarte ko ha heɓe. Alhamdulillah bisimilla. So heɓama tan gandan fof ma heeje inchallah jaɓi. Wallahi Seydi Giro. Fof ma heeje en. Alhamdulillah machallah. Sen kadi anni so aroɓe so kadi tan gandan moƴƴi. Eyyi aɗa andi neɗɗo ndeysan so tawi tan neɗɗo liggorto tan ko ha mema joni. Liggey makko yawata. Nde wonno ay so tawi en jii ko heewi ko wayno hasinani tan koye yimɓe men ɓe enen tan ɓe kaltatan hannde jamanu taw ko ɓennuɗo ɓe liggornoki tan kamɓe yoɓe mem ɓe liggori ko jamanu garoyo beele ɓen ene naftoro ɗum holliri geɗe kewɗe ɗe jiiɗa hannde wona hannde tampana wallahi hannde ari acci jarani keɗen ndewa yimɓe ni ma eɗen ndewa e goɗɗum quoi wallahi kala hen ko jiiɗa hannde ne hubbi ha lollewti wona hannde tawata wallahi ko noon de non ko fof machallah ɗum waɗi mawɓe meɗen mbi mo muñani cuurki a heɓata juɓɓe ɗe wallahi ne laaɓi Giro noon enen cuurkito tan ha ɓooya seeɗe kono so Allah waɗi moƴƴatande sikima muccu Allah jaɓi moƴƴata so Allah jaɓi inchallah eɗen jogui ɓeɗo haraleɓe meɗen waɓe no ha base malla bateni wallahi ko karallo de so tawi woni en bakkilimen enen heɓe caggal ɓe ɓe jewti weɗe seeɗe mbi sikre mo darten ko mamour so Allah jaɓi inchallah jarama a jarama Seydi Konte to nodduɗa noddumi ko Paris nodduɗa ko Paris eyyi ko Paris gonmi jeeɓata koye free box walla jeeɓata koye internet koye free box ɗo kam so wona kalno ɓe koye téléphone min daron eyyi ko télé kam eyyi aɗanne min gudditi si mi gaari mi yi mbappa mi yi mbeewa mi yi gaynako nokki sow ko kam ko enen joddi a jarama Seydi Giro ko enen joddi a jarama Seydi Konte jogue golle min beltanimama a jarama mi salmini bandiraɓe fof mi salmini Ibrahima kam glini waɗimo juuro wuuɗi machallah wallah mo heeɗima donc kono amin ñagonomo duwaw cellal e sende machallah ko gallata ko beele Allah wallumo en amin ya Allah amin jarama Seydi Konte a jarama Seydi Giro koye bandiraɓe woli goto fof machallah Seydi Giro kalden mo kala inde mo ko kam folli anni o goto Allah jarama koye mbaɗiɓe juuro yoɓe tinno tan ma muccu Allah jaɓi machallah min beltanimama enen ko caggal mabɓe tan gonɗen inchallah jarama yo Allah jam tappere amin ya Allah amin Seydi Giro jarama Seydi Konte sadi bande fof eyyi yo gurdo on jarama noon mi acci woɓɓe kadi naare ɓoggole inchallah a jarama oɗo wiyete ko Demba Giro kanko amin keewi hawrude e dingaral fulɓe kadi bandiraɓe gande ene woodi joguiti ɗum ko Ibrahima Demba Dia e Bambo Ba ɓenne koye internet ko Skype ene jogui groupe mo gandanɗa hoorema ɓoɗo naata toon e kala saaha kanko oɗo Demba Giro ko neɗɗo kadi tergal manggal e nder ngal ɗon dingaral kadi ɓoɗo nana hen haalullaji makko fewi kadi ko katante mawɗo mo gandanɗa hoorema ɗum noon ceerno Demba amin mbima tan annene jokku golle yo Allah ɓeydu moƴƴere enen fof anniyaji ɗi ko gooti bandiraɓe sehilaɓe ha hande mbiɗen pullo so tawi aɗa jogui ɗon ɓe mbiɗa julmo wuuri hade goɗɗo noddude eɗen mbiyaɗo julmo wuuri comme no Tidiani Fall gonanɗo en to Paris e Moustapha Guissé gonɗo to Paris aussi Moustapha Cissé gonɗo to Paris en jejjitta wonɓe ɗo e Naylo Havre eɗen mbiya hen julmo wuuri Muynoyi Mbodj e Dawde Thiam e wondude Demba Hammadi e galle muɗum Julde Dia e Dongel
en jejjitta hen galle Sanar e galle Hamad Djebi si e galle Mamadou Thiam e galle Demba Sakke en jejjitta mawni meɗen Korgo Konté eɗen mbaɗa ɓe julmo wuuri e sa yejjidde hen Mamoudou Camara eɗen mbaɗa mo julmo wuuri kanko e galle makko eɗen mbaɗa hen julmo wuuri musidɓe mawniraɓe meɗen Ganguenaɓe kala avrenaɓe eɗen mbaɗa ɗumen julmo wuuri eɗen ñagoɓe yafuya enen kam en jarlima en jafima machallah. Assalamu alaikum Jamiri. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. An kire jam. Min calmini min juurima. Minenne min calmini min juurima. Ko Amati Jantour. Ya Ceerno Ahmadou no mbaɗɗa? Ahmadou Nour machallah jam wallahi. Seydou Touré min beltanimama no fewi Ceerno. Mbaɗɗon tampere. Ko mawɗum ni Seydou Touré. Mbaɗɗon yewnede yiɗi yeɗe. Alhamdulillah machallah. Wona ɗon celli. Wallahi min celli ko mawɗum. Mbaɗɗon alhaali jati. Alhamdulillah ko mawɗum. Jam nan toon bangeji fof. Wallahi ko jam ɓolo Seydou Touré. Wondiɓe fof celli. Kamɓe fof ɓe celli ko mawɗum machallah. Min calmini min juurima. Minenne ko noon. Kadi min mbaɗi kadi julmo woni kadi e ñalawma moƴƴo o. Alhamdulillah en julmo kewɗo. En ndendi en mbaɗi kadi bandiraɓe fof kadi e julɓe ɓe fof kadi julmo wuri. Machallah ɓe keɗima. Allah hokkata en wattudni o sahamo wuri. Amin ya Allah amini. Tawa eɗen ɓeyde diineji meɗen e moƴƴeji men fof. Amin ya Allah amini. En jooɗi ko en julmo wuri. Amin amin Seydou Touré. Yo Allah yaafo en ko taara. Amin ya Allah amin amini. Jaaye Seydou Loujoudi. Amin ya Allah amini. O ɓeyden en bangeji fof. Aha wallahi. O sallinana en ñawɓe. Aha wallahi. O humtan en haajiji men tagi. Amin ya Allah amini. Aduna e laagal fof. Amin amin ya Allah. Ndendi kadi enen fof en ndendi kadi en mbaɗi kadi julɓe fof ɓe julmo wuri. Machallah machallah. ɓe nande mo heɓani fof kam eɗen mbaɗa ɗum julmo wuri. Wallahi kam fof ɓe keeɗi. ɗum seeremɓe men kadi heɓe heɓde caggal men ne ɓaggi en ɓe fof kadi eɗen mbaɗa ɓe julmo wuri. Machallah. yo Allah hokkima wattudni o saha a jarama Seydou Touré a jarama. Yo Allah yo moƴƴere a jarama. amin ya rabbi amin. Machallah machallah. musidɓe wonɓe ɗo no joɗɗaɓe kadi. Bisimilla. salmitima mi juurima aɗa calmingo ceerno ceerno Ismaïla almudu Ismaïla Mbodj wona ceerno komi almudu o wiyata Ismaïla Mbodj. ceerno Ismaïla Mbodj. almudu noon Mbodj mi calmini min juuri ɗum ko hoɗum nokkuji men Fuuta. ɗum ko dondu dondu uske ko dondu mbaɗɗon tampere. mawɗum alhamdulillah jam nanta dondu. jam tan alhamdulillah minen ko yerimale. ay ken hoddiɓe wallahi ken hoddiɓe. Machallah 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 alhamdulillah. Alhamdulillah machallah Seydou Touré. yo Allah hokkino wattudni o saha amin ya Allah amin amin amin. ɓeydonen yawanen ɓeydonen ko wona o. Amin ya Allah amin amin amin. jaye Seydou Loujoudi. an jarama Seydou Touré. noon de vraiment ɗo kam so wona kam weltare. wonama teno kam so watti a huccita neɗɗo ɗo haalde yimɓe dimbo hoorede ndar. kam ko en jettiri ɗum Allah tan kadi ko heewi. Alhamdulillah machallah. e kadi inchallah ko yeeso tan faya. Inchallah so Allah jaaɓi so Allah jaaɓi. yeeso tan faya inchallah. sikki ala e ɗum. on jarama on jarama. jarama min calmini bandiraɓe fof en ndendi kadi mbaɗi julɓe fof eɓe julmo woni. machallah Seydou Touré. inchallah on jarama mboƴen konde en. min beltanimama on jarama. jarama assalamu aleykum wa wa rahmatullah. aleykum assalam wa rahmatullah. jarama. nodduno en ɗo ene ko ceerno Amadou Tidiane Touré. ɓeɗo foof ko bandiraɓe gandanɗa hoorema noddoɓe e Caali Jakka kadi holluɓe weltare munen e holluɓe yidde munen yo Caali Jakka ɓamto e ko wona Caali Jakka yo ɓamto. nde wonno Caali Jakka dingaral fulɓe radio Hayre Law radio Fondu e gueɗe hande Allah walli en dañi kaalirde en dañi jeeɓirde en dañi keɗorɗe e heddi kono ceerno Demba Guiro wi ni heddi ko pellital. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe yo Allah hokku en jogade ɓerɗe cuusɗe pellitoje kala ko ƴettuɗen tawa Allah ene nawra ɗum yeeso. nde wonno so yimɓe ndendi tan wasata foof ko pirti
kadi eɗen kewi wiide dental wona keewal woni dental keewal ngal ɓerɗe ceertuɗe ala ko nafata ñande gollal dawi ɗum ne kadi eɗen gandi ko goonga dental ngal jiɗɗen ngal inchallah ñaagoɗen geno bawɗo o beele ene walla en nde ɓerɗe fulɓe fof ndentata fandare nde wona wotere haajuji ɗi gona gooti taw ko ɓamtare taw ko yersaten paaɗen ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ha hande eɗen mbiyaɗo en labuda soñan amin mbima julmo wuuri yo Allah hokku en taweede oɗo saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeydi e diineji men en gustaki bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon ha hande mataw hade goɗɗo noddude en keɗoto tan soñago noppi pullo bisimilla eɗen mbaɗɗo julmo wuuri Oumar Balaba to ONX Ousmane Balaba to ONX eɗen keɗo soñago noppi ɗo ha yeeso kadi jokken hade yimɓeɓe noddude bandiraɓe sehilaɓe ha hande mbiɗen koye Caali Jakka gonɗen koye duwodirde kadi ko Allah woni bawɗo dokkowo ko kanko kadi woni ñaagueteɗo newnowo eɗen mbiyamo yo newnana en o moƴƴina ɓesguji meɗen kala mo Allah ɓilno tawi koye juuɗe laamu yo Allah ɓiltu ɗum ɓiltira ɗum no moƴƴi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ha hande de mbiɗen ɗo Samba Sy e joom suudu muɗum Binta Deme eɗen mbiya ɗum julmo wuuri Abdoully e Hafsa Deme e Habi Deme eɗen mbiyaɓe julmo wuuri kono en jejjitani Abdoully e Sarif Wan ɓeɗo goni koto Santuwan Le Mon amin mbiya on julmo wuuri yo Allah hokku en taweede oɗo saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeydi e diineji men en gustaki Allah hokka en cellal ha heewa ngaluuji ɗi Allah kadi nawnanen taw kadi ngaluuji nafuuji nde wonno ɗanniɗo so heeɓi cellal omo yiiɗi udditare yo Allah waɗanen ɗum waɗana julɗo kala eɗen mbaɗa ɗo julmo wuuri shérifaɓe meɗen Chérif Ousmane Haydara e Abou Chérif Haydara e Abba Chérif Haydara en jejjitta mawni meɗen Bouma Chérif Haydara ɓe goni koto miro en jejjitta galle Ndiaye Thiam ɓe goni koto Le Havre en jejjitta galle Siré Ali e galle Seydi Deme ɓeɗo goni koto Le Havre an pullo yimɓe fof mbiɗa ka a salmini ɗumen a duwonima ɗumen kono ƴewɗo garɗa ha eɗo Ndiaye Thiam ɗo mbiɗa ko en jejjitta Ndiaye Thiam pourquoi ko hanma yejjidde heddiɓe hay goto mi yejjitayi ko konngol tan lelori noon pullama machallah ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe on haalnam komi haalani bisimilla ɗum noon mi sikko bandiraɓe sehilaɓe ene gandi biyeteɗo Cukkel Sam caggal nde jaltuɗen e Amadou Tamba Diop wasata fof micciɓe ɗo en Cukkel Sam bandu bidade pullo ɗo holko miccintuma ɗo ene miccinami sagare gonnomi donde Samba Amel temo yoɓi ƴen fof somi jooɗima e Caali Jakka mawɓe ene jooɗi ne jewta sukaɓe ene mbaɗa cokkaji mumen ga ene nawtami Fuuta Kumben